Holko potmi anndude e oɗo mboros? Nguɗo ñawu no waylirto ni ina yaawi. Mboros o ummiri en ko Chine, kono jooni sariima e saare duniya o fof. No limoore yimɓe raaɓaaɓe ɓe ɓeydirto ni, e no leyɗeele ɗe hoɗo oɗo mboros yettiiɗe no ɓeydorto ni, dartinde nguɗo ñawu ma sattu no feewi. Kono ɗum fo e sattude, caragol mum ina waawi leltineede. Ballal ma e leltinde caragol nguɗo ñawu ina heewa nafoore. Ƴeewen holko mbaawɗen heen humpitaade. Oɗo mboros holko woni? Kadi holto cikkuɗen fitina makko tolni? Mborosaaji biyeteeɗi coronavirus keɓooji yimɓe ɗi keewi ko addude rafiiji baaɗi no maɓɓe. Oɗo mboros ko keso e yimɓe. Ina yaawi e ko raaɓata e ko addata rafiiji bonɗi. O naatirta neɗɗo ko e kine walla hunuko haa yetto e jofe ɗe. So yettiima haa e nder ɓanndu neɗɗo o, mboros o wonata ko e sowaade. E oɗon sahaa, neɗɗo o ina waawi raaɓde woɗɓe hay sinno o suwaa feññinde maale rafi o. Neɗɗo ina waawi wondude e rafi o fodde yontere walla jonte ɗiɗi hade maale ɗe peeñde e mum. Maale ɓurɗe heen teskeede ko nguleeki ɓanndu, ɗojjo, caɗeele foofaango. Maale goɗɗe ina mbaawi feeñde heen. Mboros o raaɓirta woɗɓe ko tuutaali walla cirƴaali walla islaali walla kala ndiyameejo ummiiɗo e nder ɓanndu neɗɗo. Tuutaade ummiide e islaango walla ɗojjo ina waawi yahde haa yetto fodde pele 3 haa pele 6. So mboros o hasii haa yalti ɓanndu neɗɗo o, e ɗum waawi wuurde fodde waktuuji 24 e dow nokkuuji tiiɗɗi ko wayno jamɗe walla leɗɗe e ko nanndi heen. Kala memɗo ɗiin nokkuuji e nder ɗiin waktuuji 24, ma raaɓe so o memri ɗeen terɗe gite makko walla kine makko walla yeeso makko, sabu ko e ɗiiɗo mboros o naatirta e nder ɓanndu neɗɗo. Nde wonnoo rafi o no raaɓirta ni ina yaawi, neɗɗo fof ina waawi raaɓde fodde yimɓe tato ko famɗi ko fof. Ko waɗi caragol mum ina yaawi. No mboros o nanngirta yimɓe ɓe ni e muuseeki ina serti. Doole e yimɓe, rafi o ina waawi waasde ɓooyde e mumen. Woni heen noon, rafi o ina sattira ɗum haa ena ngantire e opitaal walla ni canko heen. Tawa ko yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma cuwaa heɓde duuɓi 60, e nder 100 heen fof, ko gooto heen heewi sankaade. Cankugol ngol noon ɓuri heewde ko e nayeeɓe ɓe. Kadi, yimɓe wonduɓe e rafiiji baaɗi no rafiiji ɓernde, walla jabet, walla rafiiji tension, walla cancer, ɓeen fof ɓuri heen muusireede e ɓuri heen heewde caɗeele e nder oɗo mboros. Holno mbaawɗaa rentoraade oɗo mboros, oɗo ñaw? Ɗee ɗoo ko taaɓe ballooje en reende koye men e dartinde caragol coronavirus. Ko adii fof, ndeentoɗen memirde gite men, walla kine men, walla kunuɗe men juuɗe ɗe lootaaka. Sabu ko noon mboros o naatirta e ɓalli men. Coodoɗen juuɗe men ko heewi, surtout caggal nde ɗojjuɗen walla nde isluɗen. Kadi caggal nde ngonduɗen e mbo sellaani, walla caggal nde memɗen huunde renndaande walla nokkuuji denndaaɗi, walla caggal nde ummiɗen e renndo, walla caggal nde ngartuɗen galleeji men ummoraade en boowal, walla hade en ñaamde. Kadi kuutoroɗen saabunde e ndiyam so eɗen lawƴa juuɗe men. So eɗen cooɗo, coccondiren juuɗe ɗe fodde hojomaaji 20 walla mbiyen 20 secondes. Sooɗaade nde tan noon yonaani e danndude en e mboros o. So tawii saabunde e ndiyam alaa, kuutoroɗen ndiyameeje alkol cafrirteeɗe ɗe. Rewi heen ko reentaade memde mo sellaani. So tawii a waawaa waasde wondude walla wonde sara mo sellaani, huutoro ko wiyetee ko masque walla muura yeeso ma. So a gaynii, sooɗo juuɗe ma haa laaɓa, kuutoroɗaa saabunde. So tawii aɗa ɗojja walla aɗa isla, suumir hunuko ma junngo ma hakkunde newre nde e walabo ngo, walla kuutoroɗaa ko wiyetee ko musoor. Caggal ɗum, wedda musoor o e nder mbalit. Lawƴat nokkuuji e geɗe denndaaɗe ɗi woɗɓe memi, ko wayno udditirɗe dame, walla taabe, walla baŋuuji, walla tappirɗe ordinateur, walla ko nanndi heen. E nder gure ɗe mboros ɗe woodi, ndeentoɗen yahde e renndooji. E nokkuuji keewɗi, ekkolaaji en e birooji ɗi fof uddaama. Woɗɗito yimɓe fodde pele 6. Riiwtu renndooji ɗi fof. Heddo e galle ma nde mbaawɗaa fof. Ustu ɗanngol. Waasde ɗannaade nde ina haɗa mboros o yahde e nokkuuji goɗɗi. Waasde ɗannaade nde kadi ine danndu ma e heɓde mboros o e laawol ngol. So tawii a waawaa waasde ɗannaade, reento jillondirde e yimɓe ko foti no jonte 2. So a artii, ƴeewaa mbele a alaa maale rafi o hade ma jillondirde e yimɓe. Kadi ciftoren kadi oɗo saanga ko saanga muusɗo e doole e yimɓe. Ɓuri heen muusoreede fof ko ɓe cellaani ɓe, walla miskineeɓe ɓe mbaawaa safraade, walla ɓe mbaawaa dañde ko ñaami. Ɗum noon, tiinnoɗen Mballondiren, enen fof ken neɗɗo gooto. So tawa wonde ñaw o, walla sikkitiima aɗa wonde ñaw o, holko tinata e ɓanndu ma? So tawii a tinii maale rafi o peeñii e ma, ko wayno nguleeki ɓanndu, walla ɗojjo, walla caɗeele foofde, hoto jillondir e yimɓe, hoto yah ekkol, hoto yah golloyaade. Ɗum ena walla waasde sarde mboros o e heddiiɓe. Waɗtu hakkille e maale rafi o e ma no feewi. Ko heewi e yimɓe lelotoo ko yontere walla jonte ɗiɗi cella. Yaa heew ko njarataa ndiyam e njarameeji gulɗe. Aɗa waawi huutoraade poɗɗe biyeteeɗe Tylenol walla poɗɗe biyeteeɗe Panadol kala waktuuji 6, so tawii aɗa wondi e ngule ɓanndu walla muuseeki. Joñto e nokku mo alaa yimɓe woɗɓe. Hoto renndu e woɗɓe ko ñaamirtee walla ko yardetee. So maale ɗee ɓeydiima bonde, yetto e doktoor ƴeewteɗaa. Humpit dispensaire o walla hôpital o hade ma yahde toon, mbele maɓe mbaaw heblanaade koye maɓɓe, reende koye maɓɓe, kadi e reende heddiiɓe wonɓe toon. Amin njaakorii noon, ngol ɗoo lefol woodi ko njannguɗen heen, ko enen naftoro. Njawtinen ngol ɗoo lefol to heddiiɓe, haa ɓe mbaawa naftoraade heen kamɓe ne. Ɗum noon, ndeentoɗen, mballen heddiiɓe no ndeentorii.